wirdu aljuma ko noonne kadi wirdu aljuma so tawi noon neɗɗo daɗama e wazifa o wi so tawi noon neɗɗo daɗama e wazifa so tawi ko calliginiɗo so tawi ko calliginiɗo ɗo hefti yimɓe ɗo o wi ɗo hefti yimɓe ɗo ruknu mo hefti yimɓe o wi ruknu mo hefti yimɓe o hono jogdu ndu o hefti yimɓe ɗo ina anda wazifa ko jokli nayyi o wi ina anda wazifa ko jokli nayyi jogdu astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum o wi jogdu astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum laabi capantati e jogdu salatul fatihi laabi capanɗe joyyi o wi e jogdu salatul fatihi laabi capanɗe joyyi e jogdu la ilaha illa allah laabi temedere o wi e jogdu la ilaha illa allah laabi temedere e jogdu jawharatul kamali laabi sappo e ɗiɗi o wi e joglu jawharatul kamali laabi sappo e ɗiɗi kala hen ɗo neɗɗo hefti yimɓe tawi ko daɗanoɗo o wi kala hen ɗo neɗɗo hefti yimɓe tawi ko daɗanoɗo tawde ko calliguiɗo o wi tawde ko calliguiɗo ɗo tawi yimɓe ɗo o wi ɗo tawi yimɓe ɗo yabere nde o tawi yimɓe nde o wi yabere nde o tawi yimɓe nde so tawi nde fuɗɗanoka so tawi nde fuɗɗanoka o fuɗɗodima yimɓe nden yabere o fuɗɗodima yimɓe nden ɗon yabere gila ɗon ha timma o wi gila ɗon ha timma ɗum o waɗi o wi ɗum kam o waɗi so yimɓe timmini o wi so yimɓe timmini naati e duwaw kanko urtano ko daɗano ko o adda ha ɗo fuɗɗorin oɗo o addoya noon ha ɗo fuɗɗorinoɗo so tawi ko calligiɗo kay amma so tawi ko taamiɗo on noon o wi on noon ina anda kañum jangata jawharatul kamali o wi ina anda kañum jangata jawharatul kamali ko jaɓe nogas salatul fatihi lomtinta jawharatul kamali o wi ko jaɓe nogas salatul fatiha lomtinirta jawharatul kamali jaɓe nogas salatul fatihi o wi jaɓe nogas salatul fatihi o lomtinta nokku jawharatul kamali o lomtinta nokku jawharatul kamali nde wonno noon o wi nde wonno noon nde o jangata jawharatul kamali nde so daɗaɗo o janganno ɗum kanum o wi nde o jangata jawharatul kamali nde so daɗaɗo o janganno ɗum kañum o jangguida yimɓe ɓe o wi o jangguida yimɓe ɓe wazifa o timma toon o ruttano ko daɗa ko ko noon kadi soko tawi ɓe gari ha e jawharatul kamali tawi ko daɗanoɗo o wi so tawi ɓe gari ha e jawharatul kamali tawi ko daɗanoɗo alanamo janggude jawharatul kamali tawde ko tamotoɗo o wi alanamo janggude jawharatul kamali tawde ko taminoɗo kono noon o janggat jaɓenoga salatul fatihi lomtinteɗe jawharatul kamali ɗe taw o wi o janggat jaɓenoga salatul fatiha lomtinteɗe jawharatul kamali ɗe kam ha ɗen timma wona joni o timmini ga wazifa o fuɗɗitoto ko daɗano ko o wi wona noon o timmiti ga wazifa o fuɗɗitoto ko daɗano ko nde o addoya ko daɗano ko haw yetta ɗo hettinoɓe o wi nde o addoya ko daɗano ko ha o yettina ɗo hettinoɗo ko noon woni ñawore ko ɗum waɗi ɓe mbi qaddamal badala yo ardin mana ko lomtinte ko o wi ɗum waɗi ɓe mbi qaddamal badala o ardini ko lomtinte ko sokomo yoɓa yo ardin ko lomtinte ko hono jaɓenoga salatul fatiha o wi woni so ardini soko tawi o daɗama omo waɗa yo ardin qaddamal badala mana ko yo ardin jaɓenogas lomtinteɗe jawtu o wi qaddamal badala yo ardin jaɓenogas lomtinirteɗe jawharatul kamali ɗe ko ni woni ñawore